jipporoɓe he radio kabaruji siwidina on radio kabaruji ko radio daraniɗo fi diine e fi pulago ɗum noon ko wowi ko ha mi haala minen gondiɗo direct e radio kabaruji ɗum noon ko min musidɗo moɗon Jeeromo Balde anɗo programme meɗen han programme kesowo puɗɗeren no programme mbiɗo fii e cosaan fulɓe e pinal mumen ɗum noon enen gandi kala pullo ɗi faala andude fii cosaan muɗum e fii pinal muɗum ɗum noon wondude ɗo e directeur men radio ngo kanko woni e docteur Sékou Oumar Sall enen gandi ko musidɗo meɗen daraniɗo Pulaar ɗum noon e hanko makko mi liggotaniɗo programme men keso mo puɗɗeren ni e dow nde hirande hesere programme o noon ko wi e kala alkamisa ko mamin gaddana on ɗo cosaan moɗon peppinal moɗon ɗum noon minen gondi e Ousmani Balde ro masiŋaji ro bon salmina on piihe kuuɓal e minen gondi noon kala he Ousmani Diallo journaliste meɗen mo radio kabaruji ɗum noon ko yiɗi ko pimine salmina on piihe kuuɓal kala kettiɗo men e oɗo programme e embo wawani men hettade minen calmina ɗum e ɗum noon mino wiya on nangue radio kabaruji minen gaddana on kabaruji moɗon he ɗemgal Pulaar ACP ɗiɗo o mi haalana on minen puɗɗa e ɗeɗo hirande hesere e oɗo men programme momin mbaɗi lansa e walla omin beddi omin bugini e dow radio kabaruji e kaaloɗo fii e cosaan fulɓe heppinal mumen ɗum noon mino wondiɗo e directeur men radio mo e docteur Sékou Oumar Sall mino wiyama jaam ñalli e maɗa a wawat ɗen ɗo haalande seeɗa e hoɗum woni cosaan fulɓe heppinal mumen hoɗum mbawra en haalande e dow e ngal ɗo ɗemgal cosaan fulɓe heppinal mumen walla mbiyen e dow oɗo programme mbiyoɗo cosaan fulɓe e pinal mumen jaam ñalli he maɗam jaam ñalli docteur Dieynaba Balde journaliste radio kabaruji radio fulɓe radio wimi mimi e bimami enen gandi sen mbi cosaan en mbawa ɗum wiide e portugais origin alors ko puddi hoto yimɓe giwri ɗi woodi ɗo mennoɗen haalde si kala ɗo neɗɗo haalta cosaan ko ma rutto heko wiire gandugol taw iwdi yimɓe ɓe piwɗo e ma miijade iwdi ma an enen gandi enen pigiwɗen koye Adama e Hawa hoole so tawi woni koye Adama e Hawa giwɗen firti ko e toni o kalten ko ɓeɓe hoto tini koye mumen joni ko ɗum ɓuuri himmude ɓeɓe hoto tini koye mumen enen gandi noon neɗɗo so tawi mbo anda lasli makko mbo anda iwdi makko ɗi sattani mbo hay teddinde hoore makko an andi noon iwdi fulɓe ɗi satti haalde nde tawno fulɓe leƴƴi kewɗi pooɗanima wigol fulɓe koye mumen giwi arabeɓe pooɗima koye mabɓe giwɗen hinde indiyanuɓe pooɗima mbi koye mumen giwɗen hay sinima en pooɗanima koye iwdi koye mumen giwɗen saabu teddugal ko fulɓe jogui ɗin noon iwdiji nde wonno tarika ko mbiɗen ko teskuya neɗɗo watta tarika ko gollal neɗɗo o watta tarika ndin ɗon iwdi piiwsi en ceeɗi en cetti Pulaar wi o ɗo e ko pondata judderde he pondata goɗɗo he judderde no won jooma o ɓattaki law ko tubaɓe ɓe araboɓe ɓe gokkanno historia meɗen ɗum woni tarika meɗen ɓe gokka origine meɗen joni en keeɓi mawɓe fulɓe walla mbiyen ɓaleɓe jaltinɓe fi fulɓe ɗi tawa e mabɓe Cheikh Anta Diop ana andi université du Sénégal mo innirawo Cheikh Anta Diop ko historien mo ganduɗa e hay goto majjaka makko noon ya Aboubacar Moussa Lam koto meɗen mo miñiraɗo muɗum maayiɗe balɗe o ko on noon woni jaltinɗo origine Boubacar Moussa Lam makko tigui woni jaltinɗo origine fulɓe ɗo Égypte ɗo Cheikh Anta Diop haali de wonno ha joni si a yeehi Égypte ɗo Firawna ɗo ayiya Firawna
a yiyay maɓɓe law ko wonno communication maɓɓe ko désigné ɗin nayi gonɗi ɗon ɗi galaɗi mumen ɗi galaɗi baɗɗi ni jaaji to dow ɗeɓi hawride seeɗa noon kaybani to dow koye ɗe ala joguiɗo ɗi sona pullo Cheikh Anta Diop ɓuri tabitinde wonde tigi tigi ko fulɓe tigi laamino ɗon e on Firawna mo jiiɗa ɗo on jiidigal meɗen ɓattigal ɗi hakkude meɗen e Firawna kono yimɓe jiiɗa nande ɗum mbigol ko keefere kono teddugal nan ɗon kol Allah teddinno laamu makko ɗum noon ma en kaaloy origine on yaaha arta fof tawama ko ɗo Égypte ɗo woɓɓe mbiya Misra Égypte woni Alqahira ɗum woni Misra ko ɗon woni origine meɗen heddi noon kaalgol men ha cellinen ko ɗon woni origine meɗen journaliste Dieynabou ɗi lamɗi taw jahen dulaji kewɗi ɓay ko ma gadden jeece ɗe pi mo be hoko haali e fulɓe nde mbawen yettoyade to jettoɗen to ceggol to origine meɗen to eyyi ɗum noon ko noon tigi ko docteur Sékou Oumar Sall haalani en ɗo e dow origine walla mbiyen iwdi fulɓe ɗum noon o programme ko ɗum ɗo min jogani o minen paala e dow programme he e addugol e miijoji buy ko yimɓe buy kaali fi iwdi meɗen e fi pinal meɗen ɗum noon en ngala ɗo ɓurɗo e directeur men radio o andude fi iwdi meɗen e fi pinal meɗen ɓayri ko neɗɗo jannguɗo fi mum buy hona seeɗa e wonno ɗo programme ɗo ko minen ɗiɗo liggotta e mabbo ha mbo laɓɓintinana en ɗo walla mbo ɓura en andintinde e piiji buy ko kumpe ɗen e dow fi iwdi meɗen e fi pinal meɗen ay ko noon docteur Dieynabou ko kalɗa ko no selli saabu wona wiide ko mantade walla mantude hoore muɗum hay somi laɓɓinani kam kono ko ɗum keblumi min diplôme am o fi tarika fulɓe ɓay banmi ɗum koye arabe guidimi ɗum wadde arabe hande alhamdulillahi rabbil alamin mi waɗi ɗum e pulaar mi waɗi ɗum e portugais kono ko bowmi wiide ko tarika huɗinantake witake hakkudem Allah koni wano wona ko ji ane maɗa gaddata woɓɓe kadi gadda ji ane muɗum woɓɓe kadi gadda ji ane muɗum on tuman baɗen ko wiyete ko ɓulnagol hakkille o ɓulnoto laara hoko foti wonde eyyi kala ko hunde arda kala ko ɓuuri ɓattoyade haqqille neɗɗo o ko ɗum ɓurta hoolade ko ɗon ɓurata jabde e dow noon wona hunde yo kadi hakkille wawata yiitude ɗum noon yettode woden e Allah en puɗɗima o hande nogas e jeego lewru meɗen aranuru ndu ɗum woni janvier woɓɓe mbiya janvier ɗum woni aranuru hitande 2017 e aadi meɗen laaɓɗo wonde eɗen gueto addande fulɓe ɓe ko welanta ɓe to banggal cosaan maɓɓe enen bismi noon kala e caatagol maɓɓe ɗum woni koɓe cantinanta en ko peggotoɗen hen muɗum ko e kala ko toɓɓere nde gadduɗen kala yi ande nde ɓe jogui nde ɓe laari ɓe jii maɓɓe ko nden ɓuuri ɓattade no ɓe gaddan en bisimilla enen ɗaɓɓeten nin ko ha jotto en bawen jottoɗen ɗo ɓuuri ɓattade ko woni ko eyo dottore ko ɗum noon saabu ndu en mbi ɗo e ko enen pondete he judderde ko jiɗɗen joni ay daroɗen to yeeso neɗɗo fonda en ni han fonda en enen taw fondani en e judderde ɗum noon ko noon tigui e dow oɗo programme e kolti haagol fi cosano ɗum woni fi iwdi meɗen e fi pinal meɗen en kaala kankalan e deroɗo programme e leyɗele ɗe fulɓe goni ɗo gandiranta he nder saram aduna he e fulɓe ɗin he leyɗele buyi a wawa en haalande seeɗa e dow e nder aduna he e continent ji mbaweren wiide e horo fulɓe goni seeɗa ha yimɓeɓe ganda e ho en toƴƴaari ɗe gonɗen ɗo de e ko noon enen e ko ɓuuri leyɗele nogas e ɗiɗi saabu sen teskima leyɗele kewɗe ɓen kaala ɗum ɗo ɓe kalta tan ko leyɗele ɓattiɗe en ɗo Afrique ko ɓatti en ɗo ko kono enen ciwtode Yemen kay Arabie Saoudite keedi enen ciwtode Yemen e hoore muɗum fulɓe ɗin toon saabu law sikkete no bon ko ɗon woni origine fulɓe ɓay ko e ayawo gonɗen heɗo aduna o fof ɗi heeɗo en ɗo ceerno mbaalo monɗo Bisaw ɗo ceerno mbaalo
hande ko major ko tribunal mo liggoto kono ko koto am kadi ko arab mo janggi anani Arabie Saoudite mo janggi mon andi to Makka toon ɓen ɗon jogui mufti ɗum woni seeɗa ɓe ɓurɓe mawnude lamdeteɓe lamde ɓe on ko pullo ɓe jaadi ha toon ko pullo a faami ko mufti est ce que a faami Arabie Saoudite e hoore muɗum ko woni hewɓe mabɓe ɗemɗe ɗe koko majjina heddi pulagu ngu ɓe gandi koɓe fulɓe ɓiɓɓe ɓe ɗi gandi koɓe fulɓe ɗemgal ngal majjina hono no ɗemgal fulɓe majjinira he nder Hausa e nder Nigéria enen gandi to Libya to wiyete Barqa ɗon ko maɓɓe koodi ɗon ko fulɓe kala yetteteɓe ɗon war falla kala jannguɗo Libya so nani kam ɗo ɗi hooli ɗi andi doctoraɓe maɓɓe ɓurɓe hendidde toon ɓe fof ko fulɓe est ce que en paami kono ko en jawata nande yimɓe meɗen ɓe ɗi kaala haala ɓe nanten tan ko ɓen kaala fuɗɗi Soudan Burkina Faso Ethiopia ɓe jahadulaji goɗɗi ko ɗum waɗi mino yii dal binnanɗe meɗen ɗe nafa fulɓe ɓe fulɓe paman ɗo ko heewi ko ganduɗa yawatake famede e nokkuji goɗɗi wona wonde ko enen ɓuuri famde no wona ɗum ko enen tawa he ɓurɓe ɗaɓɓude enen tawa he ɓurɓe ɗaɓɓude nde wonno wurde nde pi ko ɗum woni golle ɗe han noon en gaddi ɗum ɗo yeeso fulɓe ɓeɗo ballodiren e maɓɓe ceɗen ɗum ha laaɓa no mbiɗani ɗe leyɗele enen ciwtori Guinée Bissau ɗo taw guidoroɗen ɗon hombo itti biyegol fulɓe kewani ɗon ko pullo itti ɗum ko Mamoudou Diaw docteur Mamoudou Diaw ɓay mbo waɗama ɗon ɗo INEP Institut National de Pesquise ɗo ganduɗa ko ɗon gande ɗe ɓulata ɓay mbo waɗama ɗon ko makko itti wonde ko balantoɓe ɓuuri hewde fulɓe hono mbo ittiri ɗum lawɓe mbi fula four pullo dimo ɓe mbi pullo maccuɗo ɓe jotti ɓe mbi Fouta Fula ɓe mbi Bo Winka joni noon mbo waɗi deftere makko wiyetende a norte expériencia da norte de Guinée makko docteur Mamoudou Diaw ɗon mbo laɓɓini mbo lamdiɓe si tawi wiiteɓe fulɓe ɓaleɓe walla wiiteɓe fulɓe rimɓe walla wiiteɓe Bowinkas walla Fouta Fulas mo lamdiɓe piiso tawi moɓeɗe jogui ɗemgal certugal he galɗa ɗemgal ngal ɓeeɗa kalta ngal wiya o e ko ni ɓe banno ha wiya fulɓe kewani e nder Guinée Bissau ko nden fenade guiɗɗen ittude e guittande ha laaɓa ko ni kadi ɓe banno Sénégal ɓe mbi wonde oɗo ko torodo o ko cuballo oɗo ko labbo o ko baylo ayi o ko pullo ɓe cennidiri ɗum ɓayi noon ko maɓɓe cennidirno enen garen kawrintinen battiden ha kollen yimɓeɓe leydi yo en kaalat ɗo en kollirat mappa muɗum o ha yiye kaalen kadi ha laaɓa kaalen kadi worɓe men jambareɓe meɗen ɓiɓɓe fulɓe wonnoɓe he muɗum e ɗum noon ko ɗon tigui mi falano ha nattade seeɗa woni hanko en toɓɓat mbaɗat toɓɓe enen gandi enen jogui fulɓe e tawaɓe he nder politique e aduna he piiw enen jogui fulɓe tawaɓe he dow fi bindi enen gandi mbi'i fi Guinée Conakry hen enen jogui ɗon Cheikh Ibrahima Samboudia walla wiyen ɗo ko Alpha Timbo enen jogui noon mawɓe fulɓe tawaɓe e dow fi bindugol fi gandal ɗum noon enen jogui fulɓe e fayda piiwɗi tawaɓe he organisation des Nations Unies en mbawa haalde kala ɗo fi e Diallo Teli enen gandi Diallo Teli ko kañum woni folojo secrétaire général di OWA ɗum ko waso wonande fulɓe piwno poti fodde ni ɗum ko waso wonande fulɓe piwno foti fodde ni ɗo ko seeɗa tan gokkuɗen ɗo ɗum noon ko kaalen fulɓe e none mbiyaɗo ko pullo e ɗi fori weltade ɗi fori nangguirde ɗum e wiya alhamdulillahi ayri fulɓe enen jogui pinal enen jogui gandal enen jogui ƴoyre enen jogui piiw none ko mbawen yiiɗe saran aduna e fulɓe e jogui ɗum noon minen paala batton yela e oɗo amen programme gandiran ton ko programme garɗo haalande en nomin mbini fi cosaan meɗen iwɗi meɗen e fi pinal meɗen e ɗum e leyɗele piwɗe tawe ɗen e ɗum ɗon tamino falma wiide hoɗum falna kala wiide ɗo e dow programme noon ko kalten ɗon tan ko gandingol yimɓeɓe programme o ko programme fulɓe fof programme fulɓe wimi mbimi e mbimami kala neɗɗo noon no adduɗo
hakkille muɗum o okka yimɓe ballodiren ɗo taw enen mbawi sedde ɗo min garani on haalande min gari ko nomin jewtiti he moɗon ha ɗaɓɓen ganden enen piiw hoko woni iwdi meɗen hoko woni gonka meɗen kala saabu wona iwdi ndi tan neɗɗo sa andi iwdi ko a ƴetta ko ɓuure gonɗe toon ɗe mbaɗa ɗum he nder gonka maɗa he gila to jikkuji moƴƴi ha to aadaji ha e needi hoole eyyi ɗum noon ɓayi munotaji ɗi hande on garɗen tan ko hollirde ɗum mi ruttama konngol he maɗa ɗum noon kono directeur men o wiɗo ni minen paala torade on e kala alkamisa jokke radio kabaruji wona alkamisa ɗum kono oɗo programme e alkamisa yo o wuɗɗat e nder radio kabaruji ɗum noon ta minen paala nangol radio kabaruji gokkon kongi moɗon kaalon ko jiiɗon he muɗum ɓe ɗaɓɓa kala to youtube ha ɗaɓɓon men to youtube canal o ɗin toon hatuma jiiɗon canal ɗo yo on jii kala radio kabaruji on jiyat ɗon vidéo ji ɗi on jiya liggi amen ɗon kono ɓe mbawi kala yiide vidéo ji ɗi taw ɓe jottaki taw canal o so on jii vidéo ji ɗi on jaade ha jotto ɗon kadi canal o gudi toon canal ngal ɗum noon wiya on oɗo programme ko ari ko wursindinde cosaan meɗen ko wursintinde ɗemgal meɗen e holla yimɓeɓe ko ma mbiyen alhamdulillahi si en goni fulɓe pullo ko malaɗo ɗum noon minen toro on no on jokku radio kabaruji kala alkamisa minen gaddana on programme moɗon cosaan fulɓe heppinal muɗum ɗum noon e kala asaɓeɗi minen garda he programme meɗen pijen jale ɗum noon bisimilla moon e jiyane moɗon musidɓe fulɓe ɗum noon ha min mbayno on ɗo joni e ha alkamisa garoɗo ɗum ko waɗanno on ɗo programme o komin Dieynabou Balde journaliste moɗon mo radio kabaruji e wondanden ɗo he directeur meɗen docteur Sékou Oumar Sall Ousmane Balde no machine aji ro he Ousmane Diallo journaliste meɗen mo ganduɗon mo radio kabaruji ɗum noon yo wuur pular min calmini on yo wuur pular min noddi on gare radio kabaruji minen gondi he moɗon minen mbiya on bisimillahi minen mbiya on nangue radio kabaruji radio ko radio moɗon radio ko radio fulɓe radio fulɓe pullo mbiyoɗo biimi wiimi heɓimami voilà on jarama musidɓe ha e sayi goɗɗo